assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama kadi on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere on mbiyano min jewni on kadi hay onon no jewnirɗon min fof min ɓuuri yewnude caggal nde gummerɗon on mi calminen gardiɗo galle o woni Baba Samba Abou Diop mi salminima Diobo Dioubba mi salmini kadi Dawdo Moussa Dia a salminama ne wiyama moƴƴere Allah e ma caggal ɗum ɗon calminen kadi technicien ji meɗen ɗi gonɗi pewnoɓe o kam foof kala ko yooɗi ɗo ene walla jiiɗon image o leeri walla son o moƴƴi tan ko kamɓe mi calmini on Diobbo e wonde Djiby Dieng kadi ɗum ɗon garten e ɗum ɗo men plateau men on jii hannde mi salminima madame Ndiaye mi salmitimama Diary Ndiaye mi salmini Salma mi wiya mi yewnino on no feewi sabu en mbayri tunnude depuis gorka fuɗɗi ha joni mataw on pamat tan donc woni gueɗe yadata e gorka ɗum tagui on mbayrino yiide minen kono min jewnino on no feewi no feewi no feewi mi salmini équipe technique o mi salmini kala personnel bawɗo liggade e nder Pindi TV mi waɗiɓe kadi julmo wuuri mi waɗi julmo wuuri enne yeɓiyankoɓe émission yonta hannde mi wiyaɓe yo Allah hokkuɓe jaam kala ɗo ɓe mbawi wonde juutde balle battane moƴƴe mi salminiɓe no feewi mi yewninoɓe kadi on jarama hay madame Dia hay minen min jewninoma saabu en mbayni yidirde guila nden enen fof kadi o mbiyama julmo wuuri Salma Aidara Mauritanie ewa assalamu aleykum bandiraɓe assalamu aleykum awladu Mauritanie min calmini on min juurimama on min calmini yeɓiyankoɓe Pindi TV foof on calminama wallahi vraiment min jewni on no feewi no feewi no feewi no feewi kono ha joni ko minen tan a yesso ko lawol inchallah mbiyama julmo wuurima onon jarro oɗon jaafo en battini kadi o saaha mo tawa ɓiɗe en gustaki e diine men en calmini équipe technique men ɗo Djiby Dieng Ali Falem e jolfa moon wiyete kadi jolma o ko halpula duudu salmini duudu no feewi vraiment abou en fof calminama machallah eyi ko noon tigui on jii hannde yonta hannde to min jaltirɗo onon gandi ko gummiɗen e julde ɓooyani ko raki wi horen on mbaɗama julmo wuuri onon foof kala jeeɓo Ayaw Pindi TV o mbiyama julmude wuuri yo Allah hokken tawede saaha mo wuuri kadi Allah hokken kadi mbawka e daade cellude ha à chaque fois enen mbaɗa jakarlo e moɗon min belti noon saabu minen min tegnini ummata tan ko weltano hannde noon ko yewtere minen e koyamen so nani mbimiyani minen e koyamen saabu a liggima a waɗi yewtere ñande foof gonga hen sahaji kadi jalta gam seeɗa mais gam mo jaltata o ko hande koye men tan woni fansiji ɗi so nani mbiya fansiji ɗi woɗi sodoɓe connexion ngoji munen e sodoɓe crédit munen ene nodda aɗa wawi hebde a wawi wasi hebde aɗa lijjita jandileɗa hen mbasa jandilede hen hande kadi ko ɗum min gari yewtude kadi e yafnade kadi saabu ɓe mbi mo juumata ala neɗɗo kalto mbawɗa wonde gonɗa ko a yafnoto rek joni noon reki beren tan fansiji en tampinma hen sahaji heɓe nodduma kadi beren kadi ma waɗɓe comprendre kadi ko yidde way noon yidde har ko lawol mum ko wiyete ko han yidde ne muusi saabu neɗɗo andamo anditanimo jiyama han e télé jiɗiramo sibi Allah e nelaɗo mum weɓani kadi anda jikku makko anda no way mbiya an a ƴewan ɗum ɗon foof ka jiɗɗoma tan sibi Allah e nelaɗo mum donc ɗum weɓani jiɗɗoma tan wawi tampindema kadi kadi ko gonga saaha wonne célébrité ji mbawa famde ɗum gonga neɗɗo noddete tikka henna ko sababude goɗɗum taw wona ɗum taw ko yiɗire tan saabi Allah e nelaɗo mum jandilama walla mbiyamo jaɓoɗamo wona e konngudi haske nde dañno henna yidde ma ene wawi ustude hunde wadde kamɓe haɓe poti miijade ɗum wonne kadi fansuji saaha so noddima tawa aɗa jaggi walla aɗa woni haajuji goɗɗum sa wiɓe wonno kalirtaɓe henna ka jagguɗo walla a wawa haalde téléphone ɗum ganduɗa ɗum ɓe cikkirta ko goɗɗum ɓe cikkata ka yiiɗa haaldude e mabɓe taw wona ɗum taw ko circonstance uji ɗi ɓe noddirma ɗi woni hawrani e temps mo mbawɗa haalde téléphone ɗum ɗon kadi hammin jafnoɓe wona wasde yidde haaldude e mabɓe mais bon saaha ko
won circonstance uji ɗi noddirta neɗɗo taw wata haalde téléphone tan kono wallahi minen ɓuuri yidde won Allah ne seedi. Salma Aidara min mi yi hen saji kontagam mbiɗa yiya woɗoɓe estati mbiya misuji keewi mbawa jabade ɓe mbi noon halpulaar ne wiya konngol gotol laano ko heewi ko fof sa yi mbiɗa salmini jinnabam ne heeƴa hen saabu on tampinɗomo ko kanko wonma star ko kanko tagma ñin fota waɗa vidéo aɗa waɗa ɗum publié so woni ko ɓen noddama téléphone ngaji aɗa fawdira messuji gayna mbaɗa ɗum capturé mbiya ɓeɗo fof to jaboroɓe ɗum ɗon ko jogade succès walla ko ronkude andude hoore mum walla ko holɗum. mais bon min de ko hooram gandumi personnellement hay goto mi sisata hooram tan gandumi min de jiɗɗo mi tampini kam min kala jiɗɗo mboɗo yiɗi mo jogui temps jiɗɗo mi kayne wallahi yimɓe keewi en ɗo ara ma yima mboɗo yinma mboɗo jogui temps ma sawde tan mi jaɓere hayso mi ala temps mbiɗa faaɗa hay soko seeɗa mi menere hen wallahi ma ɗo gommi ɗo min nanggue emi inchallah so moygal ma waɗa signe temi haaldanema ha beltoɗa wallahi par ce que yiɗede weeɓani yiɗede weeɓani wallahi min de kala jiɗɗo mboɗo yiɗi ɗum ala kulli aali dar no mbami hande ala hande kay min ceeram ko mbima hande aɗa natti woni Mauritanie o gonga hande ka sénégalais dar machallah won debbo goto meeɗa ɗum yiide Aminata Simon Sarr debbo mo Paris la France ah machallah waɗiyam oɗo baɗo no jaam wi kam mi wano jaam yimi feewa e hooram machallah te o meeɗa yiidema o witami omo yiɗi kam saabi Allah nulaɗo muɗum te ɗum weeɓani imagine neɗɗo on yinma mbiya haaldata wonna hoorema wallahi ala sens ala anda holo intention sa yiɗaɗo yiɗima tan ko wonno mbaɗa saabu sa wonano hande wonko jiɗɗa walla message maɗa lancé ɗum tagi mo yiddema an taw yidde weeɓani yimɓe ganda haqqilay koɓe ganda yiɗede weeɓani jiɗɗo mo tan tampinma tan geyni min wona ɗum Moussa kam jomum geyni mbaɗa capturé mbaɗa ɗum mbiya holno jabirton ɓeɗon ko ngala ganda koyemumen ko ɗum nanguimi hunde min affaire ɗum Moussa neɗɗo hay sinno andi e waja messuji c'est pas la peine ka waɗa capturé ko jabortomen ɗum ala sens jaabimaɓe ni wonede walla e ɗum noon joni comme no mbaɗirɗa capturé aɗa wiya holno jabirtoma pourtant wawno wadde message oɗon mbiya mbiɗa yiiɗi jabade on kono ko o temps o ni way wala ƴetta temps ma ni hande sa jaabima ɓeydo en tawi a tampi sa fini jafnoɗa neɗɗo wawa nangude toute la journée min ñandene mbiya ala temps téléphone ma ñandene mi yihino Mauritanie malgré mi yihi toon jaanum ko salminde taniraɓam wonɓe toon ɓe fof la famille Thiam onon fof calminama mi yihi toon dese mawnam debbo tawi kam toon pourtant koye nder mayde min goni Janaysi amin e nder mayde ɗe mais wodat nodda woni théâtre o même jour no mette dewgal ƴeew inde nde ɗon mbiɗa yejjira ɗum wallahi ummo mi nanat neɗɗo wiya ummu kono min mi anda ummo holto ummo ummi ha jomum jagga e junggam de wiya wona an joui mette dewgal mbiya min mi yejjiri nden inde ni te koye nder Janaysi min goni mais waɗat jomum comprendre sabu mbeɗa andi ko yidde so wona ɗum ni kadi mbeɗa ne wawi ande to min gannodirta yiiraham koye télé tan yiirami anda ni kañum ne wawi wiide kandi yiham ni weltor mi ƴeftatta mi salmindira e jomum après mi ɓenna par ce que ko ɗum ɓuuri eyyi saabu a yidde ne yurmini jiɗɗo wiide ne surtout mbiɗo ne yinma on no tampinima an ƴewra hande aduna o crédit ene seeri connexion ne seeri jomum lijira numéro ma nodduma ronka hebdema comme exemple kawmen Mody Keita gorko mo France o waɗi ñanden geste o so hulani Allah mbiɗa wawno ñamde haalis o saabu nelda haalis aɗa nelde artiste haalis a ala numéro makko a andamo mi tinan tan juste mbiɗa ummi Mauritanie mbiɗa yetti wuuro mamen ɗo message jimmi Orange Money o waɗi kam vocal o wi kam baɗam ko sukar ma korka ano e kaaliɗo e ceerno Mody so wi wona gonga de ceerno Mody maɓe keɗo émission maɓe gandu kadi ɓe gandu ko kalmi ko gonga mbima jogui numéro mabɓe o kam ala mbima hay goto mabɓe ala numéro o wi ala mi ala mbimi mami nodduɓe mi nelda ɓe haalis o mi gayni mi hokkuma numéro mabɓe noddumi ceerno Mody noddumi kaaliɗo kam fof kalama ɓe gaynum ƴeftumi numéro mo noldumomi sambi ɗum ɗo weeɓani hande rendo halpulare ko ɓuuri en hewde wiya ko jokke golle kono mo gandanɗa o anda yiyani mo anda numéro wano lijidde numéro mo ha para wiya fat mi lijide numéro mo mi neldamo haalis o kadi kankone ko hoolare mo e am tagui mo wadde ɗum e indam pour mi hokka ɓen ka woyam bannam hamene ñagonoma jundam e balle e battene moƴƴe an andi kadi ko jidɗa e ɓesgu ma ngu e joom suudu ma yo Allah waɗan noon waɗane julɗo kala de walla jokkom ɗam kadi mi beltanimama no fewi geste oɗo no mbaɗɗa ni machallah
haalis o heewi min beltima no feewi yama Seydi Keita moƴƴere Allah e mon kadi heddiɓe kadi ko noon onon fof jigiɗo hen mo ala hen fof tinde nde woni ɓuuri wadde importance c'est ça l'essentiel ɗum tinde nde neɗɗo jogotta neɗɗo ñametaka yerta ka neɗɗo tan comme ni ɗo fof woni yimɓe ni neɗɗo horoma te ko weeɓani neɗɗo yinma ha hollima mboɗo yinma weeɓani tawi neɗɗo yinma tan an wonko gonɗa sawana hedere goto yiɗatama wadde neɗɗo wara ƴeew wadde aɗa waɗa hunde tan eko gonɗa ko mbiya haaldata yimɓeɓe ɗum ala sens min de fansi jam ɗi kala ko mbawi yidde kam mbiɗi ko ɓuuri ɗum ɗon mo yiɗi ha ɗon wawi haalde kamɓe jiiɗi kam trop mbaɗa andi sahane afrique ne welani ne muusi sahani a yiyat neɗɗo ne woni aɗa yaha e lawol jiya neɗɗo henna en yahaji mum mais ruttitto henna sababude yima haalda e ma wima kaari rumtoɗa wima nde koko an o salmodire ma min ñande mboɗo yeehi marché HLM mboɗo yaaduno e wone collègue aji jam en waji o ene yeeya darogal mais o heftini kam mais o wiyatno ko est ce que ko kanko o mais o yeehi laabi ɗiɗi laabi tati o warti o wi kam an wona kaari mbimon ɓe ko min wi koye ko gonga ko noon kay saabu min mi heftinima guila nani mboɗo yaha mbaɗa arta mboɗo yiiɗi wiide taw ko an o mais hakkilam ene waɗano sikki sakko min ko min o kay omo yeeyanno bagasuji coñmi hen min jewti ko juuti après o fuɗɗi yaade mais ko ɗum ɗon woni aduna par ce que enen fof ken à part yen ko liggotoɗen ko série ɗi mbatten ɗi mais ken yimɓe ordinaire yimɓe kadi min mbiyam kadi yimɓe job théâtre ɓe ken yimɓe mbiya min komi SR mi haaldata holɓeren ɓe kalda ɓe mi haaldata ɗum ɗon e kadi ɓuuri hen hewde hannde ko kalamen o ɓuuri hen hewde koye mabɓe saabu min ko nammi fuuri ko koye mabɓe haala jomumen suhaɓe tampa e muɗum garane kalda e mum mbasa jaabade ɗumen walla jaaha fuura mbiya mi ñamata ɗum ɗo mi yerta ɗum aɗa woni fuuranke 100% yumne bamum te ko fuurankoɓe hannde mbanma SR saabu fuurankoɓe jeeɓama ɗemɗe keddiɗe ɓe gandama ɓe jeeɓatama si te mi haala noon mi jigganani murtannaɓe ne wawi ɗe balle ko rumba mi fete ɗe te mbiɗa waɗi hen fiére saabu ko fuu murtannaɓe ne kolli kam dimagol gandanɗa hoore mum ñandene mimgol saabu ko mbiyata ko ma ɓennu ɗo e hirande kam mi ɓornata pantalon mi ɓornata wutte ɗum ɗo Sénégal aɗan ko waɗi ne jiyami ñande Mauritanie ɓe kollirimi a wona Sénégal najo ɓolo ka Mauritanie haɓe jeguema gueɗal yummiraɓam ɓe foof yumpañam korka siyan Aissata Thiamen onon foof dal ka somi mbeɗa lima tan émission mbeɗa wawi wiide ko onon tan kalami hen Mauritanaɓe kono mberen kam mami waɗa par goto goto kala mo ɓornimi ɗo melfe mum dokkima haɗa dokkirim cinkirgal Mauritanaɓe wallahi woni safalɓe mbaɗata ko ɓe dokki kam ɗum ɗon ɓe mbi min jiiɗi kala nera waɗa émission taw ko ɗum mbatta mbi mbeɗani ngollo ma salma wi mi hefti culture o mi hollamo noon minen Mauritanie minen pourton 50-50 saabu kanko joni ni kanko on jiimo o natti wonde Mauritanie on jii Sénégalais ji totti kam comji jon kadi o faari français ji kadi ko ɗum jon ko français ji oɗo nda ɓorno o faari gaddata ensemble ya ɓorno c'est normal o technicien goto noon nobɗoma kono mbimi accata o nobma eyyi an kam no wirno an ɓe mbi waji wonmo ɓe mbi oɗo koko famki Salija defe ɗo nanguima ɗani ko ɗum jinnomi arde guilnani koɓe ɗiɗo noon wona Salija ɓuuri wadde fostande e Mamadou Guissal aɗan ko waɗi ɓe mbi ko baɗa gueɗe de fin ha wontinima rafi gonga rego fati mi haalanma min kam holko gandumi hen min kam ko mbimi ha ñanden Mauritanaɓe on neeli cuulel bawguel haalde hay ko namdaka ma haal jiiɗo crédit kadi Salija Mamadou Guissal Amadou Ba mi anda fof to mbawɗa wonde ɓeɗo gonno yaye faaluji ma saabu kala to jiiɗa haɓene ɓorni grand mbubuji Amadou Sall Amadou Ba joni guila defe ɗo ari noon min jiɗna wonde saabu komin haalfulareɓe haɓen hôpital haɓen hôpital ɓe garatnira ɓe juuno yimɓe après ɓe dutto Amadou Ba kala to mbaɗa wonde yiilo yimɓe ma ɓeɗo yaye faaluji ma ɓe Salija e Mamadou Guissal ɓe tampi koye te beɗen soɓe jiima tan a mbawi toɓe cellan wallahi ɓe cellan surtout Salija no wayni moom hay gewɗo fe mbaɗi ñamani ɗum tagui rafal gongre goto dande mbeɗa wawi moftude en téléphone ajam Allah e mun juutde ɗum kam min kay mbiyamo berende so Allah jaaɓi ko min yi on e hôpital on mofon wiya i onon ko foti ni guura an kadi yoni kadi tokoram kadi watto affaire o wona roni ronade yoni ko noon laamu way noon wattoon Salija ko tokoram yoni gasi han gasi kono yoɓe kattira hakkillaji mabɓe saabu kamɓe mbambari en so joni kamɓe ɓe jooɗi enen no mbatten fansiji
ngare kalde ɓeeɗo ɗiɗo minen fof noon min kaali min tefi ɓe mbi ɓe gummora to ɓe gummo kan tanga ɓe jaari Amadou Ba Amadou Ba kala to mbaɗa wonde berendi Daouda Moussa Dia ma yeeɓ ɗum sa yeeɓi ɗum waɗi lancé Amadou Ba ngaron ballon ɓeeɗo ɗiɗo ɓe tampi te minen min ngala woɓe sona kamɓe Allah ne seedi eyyi min kam ko gueɗel goto jinnami haalde tan holɗum neɗɗo kala no mbawɗa waade e kala to mbawɗa heɓde an ko yimɓeɓe nawma ɗon tinɓe sonan yimɓeɓe hay sa yiɗi yaada yaara neɗɗo woni stade o yimmatma stade yimɓe mbatma stade kam yiɗanma koye men ɓe gonga tigui neɗɗo foti yettude Allah jetta kadi sababu ɓe mbi mo yettani sababu yettata Allah neɗɗo foti settude haqqille mum no feewi tonto Badou Pen gorko mo France walla gorko mo Thilo mi salminima saabu an sa wi neɗɗo mi nanima tan so lelimi yo ɗan haw wendoro saabu ko mbiɗa haw waɗat ɗum mi salmini e madame Pen non foof dal mi weltani won min kom fansiji ɓooli mbere kam enen fof ken fansiji ɓooli yimɓe ne jiiɗi en e pourtant e mbaɗani ɗo yiɗde ne yurmini wayani ko puɗɗiɗen ni ko Allah watta ɗum jomum waɗa feere ha heɓa numéro ma ayi tampa hen tampani yenanima ha heɓma haalde mum mbiyami ala jot makko e temi ala jot ha hol toon ala jot ɗaɗi jot portable ma safara estati kay wallahi hay min mboɗo jogui jaɓani ɗum haaldanama kay soko seeɗa biyeteɗo Amma tonto Madina Gounass ndeysaan haali yimmam to Madina Gounass Souleymane gonɗo toon ha to Fouta ko yimɓe moƴɓe saaha kala noddat kam saaha kala ɓe ƴewat ko to gonmi e ko gonirmi saaha kala haɓe nodda kam mi salminimaɓe no feewi kadi mi jarnimama no feewi ko yimɓe moƴɓe tedduɓe kay machallah ala Madina Gounass naɓe Mauritanie naɓe mi sikki hayso Sénégal naɓe jeeɓa gonga Madina Gounass ko Sénégal ɓe goni de kono koɓe jeewi ko fof hay Mauritanie naɓe surtout Mauritanie naɓe yew vidéo holmo vidéo mo nandumi ñanden vidéo nde gartumi no ma woni balɗe ɗe gartumi astafurlah magama ha woni balɗe ɗe ñanden heccaki nannu ɗum hen dole mbi hayyo a wari bienvenue taw ɓe gandami komi gartude Sénégal min nena mi yano Mauritanie mais cikata ko min o yano Mauritanie ayi o wi o yimɓe ne jeeɓa seydi Ardo Dieyla mataw andani nenam ne heewi sabotage wi oɗon mo yeɓoton hay batte anna hay batte wawa oɗo kay hay batte wawa menda ko noon ndewi toon e oɗo Dieyla ala mer Dieyla kay machallah wima to ganda mi woni yumum Dieyla kamɓe fof ɓe kawa ayi teɓe nene ɓe gandi wode teddugal moƴƴi so Allah yimɓe ne gara tan ɓe teddinimo machallah murtannaɓe machallah murtannaɓe wax deggi Allah taw haalde goonga yahani kono mi tini yidde mabɓe mi jarnimami no feewi kadi inchallah mi anda mande jogori wonde de inchallah kono mami ar Mauritanie inchallah enen fof mbaɗat déplacé jen ha Mauritanie nosode hoore mum hande ma ya ha Mauritanie so yahat te murtannaɓe paɗe mamin garde Djiby Dieng kañum kam waɗi sawar kala to min poodi ɗum tan yahat mi taccat maaje min jaaha Nouakchott inchallah ƴewon leegal mo belɗon PK 1 ha 22 ha 10 inchallah Basara fof min ɗo kay ha zorat en jahat ɗo kay mbiya murtannaɓe ko minen tan onon tan min ndewat min ndewani neɗɗo goɗɗo minen murtannaɓe tan fansi Diary Ndiaye o yiɓe Diary Ndiaye ɓe mbiyami onon fof kadi weltani moon Sambel Camara Kumbis Camma no aran ɓe goni wonde membre groupe o e Jeewo Kodda kam ɗum Madina Gounass on woni Jeewo on addi wadde kam créé groupe yimɓe Diary Ndiaye wiyete Jeewo Kodda woni Madina Gounass kadi onon dal ko min ko mbiyami ko goppidami mon tan koye Allah sabu ko Allah wawi yobde min somi mbiɗa yoɓan tan ko bonnane mbawmi yobde on sabu mi wawa haydara somi jogui fit hande mbiɗa jooɗi ɗo kadi wonɓe TikTok he kadi ala ɓen kay ngala morom ɓeɗon vidéo mo nanɗa fay so vidéo ko hayso kangaɗo ɓe mbaɗat aimé ɓe mbaɗa ɗum partagé ha ɓeɗon min ndeysan hen saaha mbiɗa jooɗo ndeysan gallami mi jooɗo mi liira mi sojji mbiya ceyi aduna yo tan Diary Ndiaye ndeɗo huwere hakkere tan ɓeɗa mbindum message mbiɗa yimma kadi yiɗa jabade yimɓe fof mais a wara jabade ɓe ko mbiyata ko tan goppittenɓe kadi koye Allah rek Allah hokkuɓe ñande fof kadi dañde connexion e hokkude ɓe e hakkillaji no ɓe jeeɓiri Pidi TV salma wi ko neɗɗo no mbawɗa yettade fof no mbawɗa tolnade fof ko yimɓeɓe donc haqqille ma
neɗɗo foti artirde hakkille mum. Très Ça ne peut important. pas dire que ka star yimɓe fof ne ndewe ma annani a yetti won statut mo jettiɗa won niveau mo jettiɗa hankadi ɗum mbiyata ko Ya an haaldata hay haade goto. téléphone kaldram koye peɗeli ene waɗi ɓe kaldammi so neɗɗo noddima téléphone a wattamo décroché sa neldama message a wattamo décroché hay yimɓe ma a change ɗumen Min woɓɓe jaɓani jogoɗa goto mi jaɓani meeɗino wadde essayé invité influenceuse goto henna mi haalta inde makko mais sa noddima téléphone o sonat o décrochata o yiya message uji ma o jaabata ko Wala sens, ene waɗi sens. nderande mo mbiyata Wala sens. wacciran noon tan Donc, allah ko ɗum moƴƴo ala sens. kala mo jaɓani ma goɗɗo par ce que ara a arani sa yo Goɗɗo aratni. arde émission janano mais daña needi walla décence mo gandanɗa mbawa jabade neɗɗo saabu neɗɗo o ƴetti ko temps mum ƴetti crédit mum connexion mum nelduma message uji Ewa. nodduma appel donc la moindre des choses jabtoɗamo haska arani émission mo mbiyamo yafumi mi wata arde par ce que Koy. tel Wallahi. ko ala Yew. importance oɗo Oumar Fouta frère o mi salminimo mbeɗa nder yinno jeede émission he mbeɗa andi kadi so woni tan ko an o yaranno tan e banggue ma a aranno saabu hande message ndeysan ma tampum goppumi uy kam jaari wallay somi andi somi yeehi rendez-vous mo jahamo haade 16 heures mami taw mattawam pindi mi arat mbimi Oumar o mbimo ƴeftu temps ma saha haɗani e goto sa arani émission hande wawi ardoyde émission goɗɗo saabu hamin ganduma an ka neɗɗo pindi kala to pindi nodduma aɗa paari an e ɓocciriɗo kañumni ko hanki ummi Fouta sonan ɗum wawno arde émission o saabu émission sen gaari enen kaala ene weeli en kadi comme ñeeño kadi comme ñeeño nanɗo ne haala de kadi ñeeño gorko jooɗi sarɗo jigui guitare mum walla hoddu mum ene mantanma fansiji ma ɓe ɓeydo weltade mais ko mbiyata ko temps o kadi ette moment mo gummiɗen o ko ɗum noon kadi mbaɗanɓe comprendre kadi ma wood kadi ne mbaɗɗen spécial pour fansiji haɓe jimene par gotel e gotel ha ɓerɗe mum ɓeydo ɓubde amen ha gandi onon ko onon tan min ndewi e Salma kañum ni wat feere ata yo artu sabu ɓe mbiyata ko ane watta ara ane wuttamo woto bon Ala, o donc, amnel hade simo mbaɗi sara ko waɗi ma- en ɗum prochainement émission inchallah hande o mbeɗa ko debbo mbeɗa andi Sar kam so namdi Sar fof mbeɗa andi heewonde ko cubballo sar yeri jille maayo neɗɗo moƴƴo de yeri maayo mo yerani ndeɓe orisimo ko murtan on ko murtani ga ko Mauritanie de Wow, ala debbo kamɓe kay ko par la ɓeɗa France. Bima min Machallah. ndeɗo min no woyamni Aɓe ɗum gandi ne ha yimɓe teddugal noon. neɗɗo moƴƴo koɓe gandi teddugal ma yiyana anda wutte witan ko kaari wi Coumba Dia aɗa andi gonɗo Salma mbiɗa heeydema tan téléjo mo welimi Coumba Dia wi Salma mbaɗa andi ɗum kay ko miñam moƴƴo wi oɗo wutte nda nawananmo ay on kadi ko moƴƴo Coumba Dia ne wawno so suti minum yo sabu goto ala wona ɗum ene waɗi ene waɗi ɗo wayno leydi bonnam ma en yiiɗa hakkudemo e kaari sa hokke mo haalta inde ma te hande yimɓe kan dokkira neɗɗo min hay min so mokki neɗɗo hande so haalan indam janggo par mi haalanma kala gubbuɗo ne ma lubballe mum aɗa ubbata ne moƴƴe so waɗnama yo haal wallahi neɗɗo no woto aɗa mawni kinare mi haalta komi dokkaɗo amnel Simon Sara waɗayam ɗum ɗo mi haala sa rokkam poɗɗa ko haalde ni kay mi haalan mbaɗa welti hen mbiya wayno comme ñande min ñande Mbiɗa jamde welti. comme princesse te pourtant mo tawmo ko yumpañam taw malgré ko min heccimo de ko yumpañam kanko wertantam to leltomi kanko taggata ko heure kejjari so ene hayso miiɗa hejjat tami mi hejjata mbeɗa aame hayso mi hejja o finenat kam korka an mi ko nena wiyata ko joom galle ma wiyata ɗum ko téléphone aji borom jegeñe ɗum ne aɗum minti weeɓani bis debbo minti bis mi salminima hande jaram ko banggue nenam saabu nenam wonata koye yanade wiya joom galle ma wiyete ko minti bis korka si ani joom galle ma Seydou Mabo gonɗo ɗo e États-Unis kawa men kayra moƴƴo ɓe jigui e mamiraɓe sa nani mamiraɓe hande reki mamiraɓe mbiyamiɓe ko baaba aɗan ko waɗi kamɓe nehi kam mamam wuuri ha maayi mi haalta inde mum ko yettore mum kaala mum Thiam ñande nde jaami nde ɓe kollirima hande ɓe kollirimi kadi malgré tanam sankima kono ha hande kam haɓen toon keddi ɓeɗo mamiraɓe tati ɓe tawmi toon baba Ifra baba Daouda e baba Abdou Thiam to lelɗa ɗo yo Allah fuɗɗi noppima ha gummoɗa amin amin e mamiraɓe rewɓe onon foof dal mi salmini on kadi ko mbiyam ko ha yeeso kadi ko lawol ko mbiyam mimi à chaque fois mbiyami hande ko murtamnaɗo comme magamnajo saabu gonga toon mi mawni toon kadi ko toon saabu ko mamam toon jeeya mamam ganduɗomi mbaɗɗomi kadi e pawɗomi e lawol hande so yimɓe mbiye mamiraɗo taniraɗo e needi taniraɗo moƴƴani min mbiyam wawata wonde wona gonga won mamiraɓe wawɓe neede saabu min ko mamam ni kam mi anda nenam koye 2016 puɗɗimi ni nde ndesami gummitimi no mbeɗa fayi somi yaha fof mi yahde muɗum ko mamam gandumi
hande Allah waɗi ko waɗata ko yo Allah ɓumdu hon ƴeemo kanko e mayɓe julɓe kala ko mbiyami ko hande émission meɗen mi sikki rek ko fansiji meɗen wawa haalde goɗɗum pour fansiji goɗɗum e fansiji dal hamin jarno on no feewi no feewi no feewi hamin jiiɗi on de trop hamin jiiɗi on haalaɗo haade omen mbawi yidde min ni nomin mbawi yidde on barki yallah wona caaha ande holma enomo kala ko jiɗɗa minen minen ɓuuri yidde on je vous love billahi je vous aime trop so sile yidde rek ande togol ma cakiri ko noon rek ko mbiɗon ko rek no e Salma jiɗɗomo tampinma donc moni fo henna yo wattu hakkille e hoore mum anda kala ɗo to mbawɗa yettade kala ko fansuji ma hettinma to donc hokku gueɗal fansiji ma saaha kala henna mbaɗaɓe dédicace kolla annene hakkille ma ne mabɓe ɗum ɓuuri tidde saabu nden ɓurata welde kadi nden ɓurata ɓeydade so Allah jaaɓi donc ɗum ɗon tan wonno émission men hannde joni mo wuri kadi yewtidde e fansuji ɗi min salminiɓe min mbiyaɓe kadi ha saaha gongol so hawre wenede Allah inchallah on jarama Salma ko noon tan on calminama on beltanama min beltima ɗo trop e moɗon anda somin keeɓi ɗo min keeɓi ɗo hannde ko Allah e onon on tan puusi min jajof on jarama kadde jarugal hamin mbaɗa on bégué ñana foof noon chaque heure chaque instant chaque minute minen on tan min rala ko olof jawete ko yen rala yi toppoñi kenen ay goɗɗo ɗa sona e onon on tan min dewata ka on jarama au fond du cœur vraiment on jarama eyyi mi salmini on mi juurimama on vraiment on mbaɗama julmo wuro onon foof on mbaɗama bégué ewa ko noon tan ha yesso ko lawol inchallah ko noon tigui on jii émission men en gari ha en gardi ha ɗo henna mi yahto noon ha padalal Wourossiré Diye Ali Tamboutou to woni wuro mamen wuramen haade ha wara taw ko padalal mbiyami ƴeyhiraɓamɓe woni yomayɓe hesɓe ɓe Issa Toski Issa moɗo Abba Hiri Hammadi Lam ono fof mbiyama onon e joom suudu mum yo Allah waɗa hen dewgal ngal waɗa hen barke e mawniramu worɓe Ablaye Gobi luggi an kam mbiyamam ko Asab Baylel aɗa andiyam an wiyata Mamadou Ndiaye mbima Asab Baylel mi salmini onon foof mi salmini kadi joom suudu mon wonde yummiraɓe wonɓe toon ɓe kadi e goggiraɓam wonɓe toon ɓe onon foof tan dal mi salmini on kadi mi salmini kadi wa diaspora beren émission yonta hande o jewnin ɗum saabu wene guila e Allah san Moussé Dia en kam foof onon dal berandi saabu an mbira en fof ko émission men padda hol noddo kam ɗo mbiye jaari émission mon onon wiye ko korka ha rek saabu korka ha min suusa heege reki kañum ko noon ko toppittoɗo Salma kam hay goto ha waɗani ɗum wahaale ko ɗum waɗi min darti ha korka ha joni min garti min garde mon min gardi kadi ko hisi pul on san nani ngol lawol ko mbimi goppani hay gorde te ngollo lawol émission garoɗo eno ko émission kala luura ɗum luurama ko belɗo saabu émission mo ganduɗa min natat nder société min lohiri min jaltina ko woni hen ko yimɓe guurat ko joni noon ndeni ko min ndewno ɗo mi yejjitta Moussé Nia tailleur gonɗo Mauritanie kewɗo haala noon on wawi ñoddama ay kono mo heewi haala so a yi atelier mo Allah ne seeri mawo haala guila suba ha jamma taw ñotani wutte goto o woni ko jeere magama a salminama annene robboji ma momi ɓoron te ma yiɗum so Allah jaaɓi ha dimanche inchallah rabbi bye bye les fans on je vous love vraiment merci ciao ciao